heɓiyankoɓe Gounass TV on calminama inde on manama jettode ɗo gonɗon ene goni ɗon kisal kamen nden ko jomiraɗo yo won e men sikki ala no gonɗon e yirude fond gonɗo caggal o a yawa ngo holli moon taweteɗen ko ɗo e guesa ceerno ɗo faaba ceerno Cheikh Alhaji Ahmadou Tidiane Ba radiallahu taala anu aɗa ñaago Allah yo Allah junno gurdam makko waddanamo hen cellele sembe bi jahil Mustafa sallllahu alayhi wa sallam sikki ala gonɗen koye ñalawma aset ina hawri e nogas e joyi lewru juillet hitande ujunaji ɗe nogas e jeegom fandare men walla mbiyen sababu tawede men e oɗo ñalawma hande ɗo e guese ceerno meɗen khalifa o ko aadi mo ganduɗa eɗen gadodiri e makko walla eɗen gadanimo kala ñalawma aset eɗen kewi arde ɗo e guese ba machallah wadde ñalɗi almudagal ñalɗi l'islam eywa ñalɗi yamirore no fotihta niyete ko ɗum jeeyi sababu kadi garagal men e oɗo ñalawma hande machallah sikki ala noon no jiruɗen ni dawa ko dawi ɗiɗi dawol ngol ko gotol kono golle ɗe ina certi machallah woni dawal garwaniwal ngal koye banggue guerte ɗe no fotitanete ɗum ko bandiraɓe ɓe eɗen gandi to banggue awre nde ene tantuno seeɗa ɗum noon wona koye ewa awtede no fotitanete yogaɓe hen ina gawto no gaddi ko chinois ruji ɗum jeeyi sababu ɓen kettina ko to banggue awtade guerte ɗe no fotitanete ɗen golle kadi ina jaaha no moƴƴi no hannirtani ha waɗi tesa hamo gonɗen yogaɓe ɓe kadi ina jogui machine aji woni husinaji ɗi ɓen ina e guerte puɗɗe ɗe machallah ɓenne kadi ina hen no fotirtanete ina kuusa ɗum ma on jiiɗum e image uji he walla oɗon daara ɗum e image he no fotirtanete heddiɓe ɓe gartiga e makkari ndi no fotirtanete gam remde ɗum gam ittude huuɗo ko jalluɗe ɗi mbawa fofde mbawa ƴellitade no fotirtanete woni bandiraɓe heddiɓe ɓe ina tawe ɗo e makkari ndi no fotirtanete gam ittude huuɗo ko ha laaɓa jalluɗe ɗi mbawa fofde mbawa kadi ƴellitade yaltude huuɗo ko mbawa kadi yawde mawnude no fotirtanete ko ɗum jeeyi sababu ko e ɗeɗo pecce tati dawol ngol dawi e oɗo ñalawma hande aset nogas e joyi lewru juillet hitande ujunaji ɗi e nogas e jeegom bandiraɓe ɗo e guesa ceerno ɗo faaba walla sen beelama mbiyen seggueli foof ko goto moɗodira no fotirtanete bandiraɓe jalti e keewal guila e sukaɓe sembuɓe hani e mawɓe sembinoɓe goto kala ina daari holude weltare mum kam e arde foɗanade moƴƴere Allah tawatene ɗo nde Allah waɗi ɗo e guesa ba nde Allah waɗi e jiyaɗo Allah machallah nde tawno ko tampana Allah daña Allah walla tampana tampanɗo Allah daña Allah ko ɗum jeeyi sababu bandiraɓe donc on ndewata amen tan min kolla moon mamin jetto yogaɓe e mawɓe ɓe guila immiɓe ha e guure certude gam arde tottude sunna dawol ngol e bandiraɓe immoriɓe nder Médina Gounass leeɗe certude donc arde tottude sunna dawol ngol sukaɓe ɓe machallah donc goto foof ma en gaari mum no fotirtanete so tawi on jokki rewidade site men mo Gounass TV fofoof ma waw yaltude ɗon no fotirtanete taw hay kumpa goto on dañani sohode tawilede jomiraɗo bandiraɓe suɓiɓe hettade Gounass TV ha joni ko ɗo e dawol guesa ceerno gonɗen sikki ala eɗen nder de ceerno men jihnaɗo men ceerno Aliou Kane mo ganduɗa ko goto e mawɓe dawi ɗo e guesa ceerno meɗen khalifa ɗum ɗon ceerno min mbima assalamu aleykum. aleykum salam wa rahmatullahi taala wa barakatuh. eɗen tawi ɗo e guese ceerno machallah min jiiɗi hande gartanamin ko adi foof banggue bandiraɓe gaari dawol ngol dawi holno dawra e holko dawra eɗo dawa e mbaɗi ko ɗum. eyyi wa aleykum salam wa rahmatullahi taala wa barakatuh. en calmini dendagal julɓe foof e kala ɗo ayawa ngo wawi yettade eywa e sawtol ngol ɗo wawi yettade foof e mbiya alhamdulillahi rabbil alamina Allah newnani en aset hande o dawtude e nder guesa ceerno meɗen eywa hande dawɗen ko e guesa guerte he nde wonno ko sifaji tati goni ɗo guesa guerte e guesa maaje e guesa makkari eywa hande noon dawɗen ko e nder guesa guerte he alhamdulillahi rabbil alamin hande woni dawol min tata ɓiwol e guerte he hande noon ko sifaji ɗiɗi dawi ɗo sifa gadano o ko dawol demgol husinaji e Diallo Touré sifa goɗɗo o wonko gartano e guesa he ko heɓano fudde taw fudgo ngo eɗen jawi ɗum garta kala keero o garti ɗum e ɗum ne kadi ene awe oɗo saaha ko hen wona ñalawma hande o ko noon golle ɗe jaari joni noon eɗen ganni so Allah haaji ñalawma janggo o dawtude beele ko heddiɗo e ko foti awede ko kam awe gasa beele guesa ba kam wawa heɓtade nde wonno eɗen gandi ndungu o ene fooɗo so tawi en mbi en pooɗa so tawi en mbi en mbaɗa awre nde e waktu dawal goɗɗungal ene wawi wooda kadi ko bonni e golle he ɗum noon eɗen ñaagui julɓeɓe ñalawma janggo o enen foof kawriten ɗo mbawen jokkidde awre nde wona guerte ba kam heptima. somin paami dawol awre ngol ma jokko ha ñalawma janggo beelen wawa timmude. inchallahu taala ko noon anniyora
julɓe fof wayno ñaaga ñalawma janngo o ko heddi ɗo ko sen ngari en keƴani hen ñalawma janngo alet o sen ngari janngo en keƴani ko heddi ɗo ko heewani sen ngari tan gargol moƴƴol eɗen mbawi awde ɗum gasa wona hankkani en gayni ko wiyete awre ngesa ba kadi to banggue ndemal alhamdulillah taw en gayni Dialo arwani o no ceerno Ali wirni ñalawma alet janngo hawrata koye nogas e jeegom lewru juillet hitande ujunaji ɗe nogas e jeegom sawde tewlede jomiraɗo hannde gonɗen koye samedi nogas e joyi lewru juillet hitande gonɗen ha joni ceerno a haalni min wonde dawiɗi machallah dawama e guerte ɗe awtade kono kadi dawama to banggue to wiyete makkari to eko nandi hen holko mbawɗa artande min to banggue no jiiruɗa dawol ngol to banggue sembe maggol beele dawol ngol hannde arama no fewi hono no wano ni walla ala koko ɓuuri alhamdulillah rabbil alamin dawol hannde ngol kam fadde ko jiiɗen hen ko ene samori no moƴƴi ene ɓuuri dawi men ɓennude ɗi hannde kam yimɓe gari no moƴƴi kadi guerte ɗe fadde ko remteteno hen ko remtama ha yimɓeɓe puɗɗoyima to banggue makkari to makkari ndi fadde ciifol gonngol e remede joni ngol heɓano pompede banggue herbicide ɗum ne kadi demal ngal toon ngal waɗi fayida no fewi golle ɗe kadi ene jaara no poti yarude ni alhamdulillahi rabbil alamin to banggue guerte ɗe ko fuɗi ko e ko fuɗani ko holko ɓuuri hewde eywa ene wawi eɓɓodirede ne wawi ɗeɓa yerodirde saabu guesa ba ko hectare uji 30 eɓɓaɗo hectare uji 30 ɗi sa waɗi ɗum pecce ɗiɗi ene ɗeɓa yerodirde e fodde yiyande meɗen e yitere ene ɗeɓa yerodirde to banggue makkari ndi kam ala caɗele to banggue fungo ngo banggue makkari ndi en jiyani toon caɗele alhamdulillahi nde wonno awa kadi koye keccol kadi guila awa kadi ndiyam ɗam dartaki ene tooɓa ɗum waɗi noon toon kam alhamdulillahi awre nde ene rewi lawol awre nde ene rewi lawol ɗum ko to banggue makkari to beele banggue makkari ndi foof kono jiiruɗen ndiɗa wonde e remede ndi ko noon sohliri Diallo walla ala ko woni nokkuji tan ɗeɓe ñaade seeɗa makkari ndi ene jogui tan ɗo ciifol ngol jiiɗen ene reme ɗon ngol woni ngol heɓano pompede kadi banggue makkari ndi eɗen jogui herbicide beyaɗo o eɗen ganni so tawi en dañi ndiyam tan pompude ɗum beyaɗo o so tawi pompama beyat ene wawi wonde aset garoyowo o tawa dawol ngol fayata koto maaje to inchallahu taala to banggue maajo beele kanko fuɗi fungo moƴƴo e tesa kadi beele alhamdulillahi rabbil alamin hulɓinaki to banggue huuɗo e ko nandi hen maajo o kam alhamdulillahi on kam eɗen gandi so heptiɗo Diallo woota tan kanko kam hankkani on wawi woppede saabu oɗo saaha omo yaaha jaagol moƴƴol kadi fungo ngo ene moƴƴi balni ɗacci ɗum namdi ko ɗoftede saabu demal garwaniwal ngal wonko ɗoftano hen kadi demal ngal ganniɗen reftade ngal ɗon kadi eɗen jiiɗi yaada e ɗoftagol ngol beele hankkadi so tawi Diallo ngo yettima tan taw hankkadi guesa ba kam heptima erago ngo tonguirta erawo ngo tan ko hirjinde yimɓeɓe to banggue dawi ɗi notitade e dawi he kadi e addude gollorɗe eɗen kala ɗum saaha foof to banggue golle ɗe kala ko namda ene moƴƴi jomum en gadda ko namda ko so tawi ko cunoiriji namda gadden cunoiriji so tawi ko husinaji gadden husinaji so tawi ko demal gadden jaale mo ala husini yo addu jaalo ɗum ne kadi ko ɗum woni ko nawrata golle ɗe yesso alhamdulillahi rabbil alamin en jetti Allah no fewi fiftinami inde yettode ko gonɗa e guesa Aliyu Alhaji Saidou Kane mo ganduɗa ko kañum wonno ɗo mawɗo dawol alhamdulillahi enen hannde darti e wallodirde e ceerno e golle he assalamu aleykum wa rahmatullah aleykum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh machallah hono ko ceerno Aliyu Kane no wirini mo ceerno Alhaji Saidou Kane rahmatullahi aleyhi yo Allah yoɓɓe moƴƴere kamɓe kala ko goto e mawɓe dawol ɗo e guese ceerno alhamdulillahi rabbil alamin o fammini en ɗo dawa nde dawa no dawra e ko dawra e mbadi kuftodindi o adani bandiraɓe kadi walla o rokki en aadi janggo Allah inchallahu taala eɗen gara jokkidde awde nde no foti tonete ɗum noon yeeɓiyankoɓe Gounass TV ha joni eɗen e guese ceerno inchallah tigui ha joni gonɗen ko ɗo e dawol guese ceerno machallah eɗen dardi goto e mawɓe dawol ngol no mbiruɗen ni goto kadi e ceerno men jehnaɗo men ceerno Aliyu Badara ceerno alhamdulillahi rabbil alamin ɗum noon ceerno machallah bandiraɓe ɓe dawi e dawol hande ngol woni accaɗa hande o machallah ɗo e guese ba ko adi foof ceerno min mbiyima assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh
Waalaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Gunas TV on calminama on juurama. Kadi min beltima e dawol ngol hande alhamdulillah yimɓe ngari e keewal ɓe goni e jaale he to makari to ɓe goni e husinaji ɓe goni e semmoiruji awtagol guerte ɗe e kono noon alhamdulillah awre nde guerte ɗe noon kam gasani ko heddi ko e ko fonno awdede hen ko heddi ko ina wayno ko ɓuri ɗum seeɗa ina heddi waɗi yimɓe ina ñaage no feewi beele janggo kadi arte ko ɓuri hewde ko ara hande ko kadi janggo kala garowo yo addu semoir uji ɓooli cohla janggo yimɓe gawto guerte ɗe gasna e tawno hankkadi ndungu o ko jenggi tawti hen ko guerte gawtete wona makkari eɗen gandi yettere ɓuuri judde dumunna e dow makkari nden noon ndungu o no yaari ni waɗi noon kono kam tawde kadi ko ma awte saabu awanoma ha gasi kono noon hokkere ɓenndude nde waɗi ha ko awano ko heewi hen fuɗani fuɗde nde rewani lawol joni noon tawtama ko ma awtere ndene en puɗɗima hen alarba ɓennuɗo o kono noon ko heddino ko ɓurno e hewde hande en garti en jinno jokkidde kono hande kadi fodde ko heddino e alarba he ko hande kadi ko awa ko kadi ɓuuri famɗude e ko heddi ko nden noon alay saago yimɓe tinno no feewi bakkilo jalta gadda semoir uji ɗi gawen guerte ɗe gaynen tinnoɗen hen no feewi tawno ko golle men neɗɗo noon golle ma kam a fotani hen hirjinede ni caka noon kam sa hirjinama kadi ha a yettima e nokku mo ganduɗa hankkadi ne woni koye fatade saabu so ɓuuri ɗo sen gawoyi ko gooƴi ɓooli keɓoy tan kono wona guerte noon tinnoɗen no feewi garen gawtoɗen guerte ɗe guila awre yawtani assalamu aleykum wa rahmatullah. Aleykum salam ceerno machallah min jii bandiraɓe ɓe gari dawol ngol no feewi holko gartantamin to banggue sembe dawol ngol min bandiraɓe ɓe hande jalti ko ɓuuri no jaltiranno walla en kanno yaltude ko ɓurɗo e ko nandi hen to banggue gollirɗa hay ko nandi hen yaltama ni ko gonga kono noon jaltal ngal ene hakkidi ene yaltertono ko ɓuuri jaltugol hande ngol ɗum kam ina anda ko yaltanno ko ina ɓuuri ko yaltanno ko yalti hande ko kadi ɓeydoɗen tinnade e wakkilade ganden en mbino eɗen mbaɗa dawi men hankkadi ko aset ha aset ɗum noon wawata tabitinde ɗum ko taw sen dawi aset enenne eɗen gayna haaju kono so tawi haaju mo dawanɗen aset o gasani en mbawa fadde ha aset goɗɗo saabu ɗo joni ko awre se mbi eɗen paɗɗo ha aset goɗɗo tawata ko mois de août darima hankkadi mois de août so darima firti ko awre guerte kam yawti ko awre makkari en e hoore mum darete est ce que yawtani saabu so ndungu raɓɓiɗi tan hayso ko guerte hayso ko makkari gawɗa so ndungu raɓɓiɗi gawɗo mois de août omo jogui goƴa e wasde moƴƴiroyede janggo e jaam ɗum noon tinnoɗen no feewi janggo ko alet kono enen fof janggo dawten ɗo jokkiten awre nde to banggue dawol makkari ngol holno jiiruɗa ɗum ko dawa e makkari hay guerte gueɗe liya kadi wonko remani fof gollama de kono noon ɓeydoɗen tinnade tan heddiɓe ɓe jaltani ɓe yaltuɓe ɓe kam mbaɗi fodde mumen saabu gari golli ko gollanno ko golli hen mbaɗi hen doole mumen kono hunde nde yimɓe ujunnaje ndendi soko yimɓe temedde walla temedere jaltata ganden kam suwa yaltede yo yimɓe heddiɓe toon ɓe wuuro ɓe yoɓe tinnoto ɓe gara ñan dawol neɗɗo fof yo wakkilo ñande hen yo yarlito totta ceerno on ñalowma waɗa almudagal mum kadi elta sukaɓe mum e yamirore beele ko addimo ɗo ko omo wawa fandinde ɗum kadi ɓisu makko wawa kadi rontinde ɗum neɗɗo noon ko ñagoto Allah ko anne a dillana ɗum sababu wona ñagade Allah tan yo Allah rokkam fandinde almudagalam yo Allah rokkam rontinde ɓesgam yo rontu almudagal yo rontu diine annene a etoto eltudeɓe hen Allah ñagorte ko duwawu e golle foof saabu so tawi a dillinta sababu ko duwawu tan ɓolo mbatta duwaw ma weeɓani jabade saabu Allah ala ko waɗata sowona sababu yanta hen Allah kañum o wawno wadde hunde foof kono hande hay sen toɓete en jiiya ƴiwonde wadde nden en wawno toɓde taw ƴiwani omo wawi ɗum kono o holli en ko kala ko watte e harjine sababu wadde nden enenne ko dillenten almudagal ko
e ko jiɗɗen fandinde almudagal ngal ko e ko jiɗɗen ɓesguji men dontana en dontina en almudagal ko en mbaɗat ɗum elten hen ɓesgu meɗen enen e koye men ɓe jiiya en eɗen goni hen neɗɗo ko yi bamum ina waɗa foof andat ɗum ko gonga e andat ɗum jaggirat ɗum ko gonga ɗum noon tinoɗen hen no fewi enen fof jalten ceerno machallah haalni bandiraɓe no moƴƴi wonde ɓe jalti no fewi walla ɓe jalti kono ene hanno jaltal ngal ɓuura ɗo saabu ko heddi ko nan toon ha wayno leydi ko nandi hen kadi haalni yimɓeɓe holko woni almudagal e ko nandi hen ceerno wadde ɗo emin ɓuura hattojinde woda no hayso jubbal guel tewsel tan jubbana min to banggue yamirore nde almudo mo gandanɗa hoore ma dari golli yamirore ceerno mon hol fayida gonde hen hol ɓuural gongal hen e ko nandi hen Allah kam Allah wi la yastawi al-qa'iduna min al-mu'minina ghayra uli darar wal mujahiduna fi sabilillah neɗɗo Allah wi yimɓe dariɓe potata e yimɓe jooɗiɓe taw wona lor joƴƴin ɗumen neɗɗo mo ganduɗa ene jooɗi ene wiya kañum ko almudo kono yahani golloyde golle yamirore on wawa fodde e yimɓe dariɓe ene tinno e wadde yamirore ɓe mbawa fodde ɗum kam ko Allah haali ɗum wona min wona hay goto ko Allah haali ɗum eyyi hayene eɗen gandi ɗum kadi Allah ene holli en ɗum Allah ene holli en neɗɗo dariɗo emo daraki jiidata hay haalpulaar en ene mbiya e haala mumen wonde Allah kay ne okka jooɗiɗo ɓuuɓri kono yejjita gonɗo e nangue wona ɗum kam ko pulaar Allah ene rokka gonɗo e ɓuuɓri kono yejjita gonɗo e nangue firti so rokki gonɗo e ɓuuɓri ne kala ko rokki ɗum ko rokkata gonɗo e nangue o ɓurata ko ɗum firti eyyi ɗum noon waɗi tinnoɗen tan no fewi neɗɗo hay goto o jaɓa hedde caggal neɗɗo noon so ene daɗe omo daara o tinat omo woni koye daɗede alay saago o tinta o woni koye daɗede so kursi waɗi sa nani kursi an kay a andi kam wayde ko kursi mbaddata a tini kam kursi woni e waɗede wadde sa daɗama a tini ko woni guila suwa yaade a tini kam sa tinaki ka jogorɗo daɗede ɗum noon wadde ɗum ɗon almudagal ne ko kursi tan an kadi ne jiɗɗo foof tinno daɗa jooɗiɗo foof ina wawi o daɗe kono jooɗiɗo kam jogorani dadde dariɗo eyyi jooɗiɗo o jogorani dadde ko tinniɗo wawa wonde machallah a jarama no fewi ceerno min kam jalam nen yo Allah wallu amin ya rabbal alamin kono wona hono ngo jalo min cohliɗo jalo wakke rego e balla min jiiɗi koye jalo remo o machallah wonno ko ceerno Aliou Badara ceerno men khalifa machallah en beltanimo ɗum no foti taniyete ko goto e mawɓe dey machallah e Ousmane en nani ko haali ko en nani no haaldi ni en nani kadi ɗo haali ɗo e son jii ko ɓi khalifa ko refti kadi ko khalifa kadi machallah ɗum noon wadde so tawi ɓe darima ɗo e guesa ceerno ba eɓe gara gollude ko nandi en enen hiddiɓe wiyoɓe ko en almuɓe ɓe machallah ala ko paɗɗen gudden betikayi ɗi taggen taaɓe ɗe jaltina galleji ɗi gaccen fof bandiraɓe hay sohnaɓe en mbawi wadde participer dawol e mbaɗi hen juuɗe mabɓe galasuji mabɓe haalisaji mabɓe mburuji biskitaji foof so ari gama naf no foti hnete wadde goto foof Ousmane hande ɗo daari ene wawi wadde junggum e guesa ceerno ba e no foti hnete gonɗo caggal leydi gonɗo e nder leydi foof en jogui tan jokkodirɗo jomum wawi rewde ha wawa wadde participation mum timmuɗo e dawol ngol no foti hnete ganden ko halifaɓe men ɓe garata ga e guesa ceerno o ganden wona maire ganden ko ɗum leçon ko ɗum windande en jii ceerno Souraye Papa Dione en jii ceerno Aliou Badara jii ceerno Sharif Mouhamadou Saydou en jii ceerno Aliou Kane e ko nandi hen won mabɓe nan ga en gara saaha foof donc wonko saabi ɗum ɗon ko leçon c'est à dire ko windande leçon de vie foti wonande men windande gurdam ne ganduɗa enen foof eɗen pota eɗen kaani fodde ɓurde wawde jangguitade hen ɗum ɗo wonko ɗum foti jangguinde men no foti htanete ɗum noon en beltanima ceerno Aliou Badara ceerno en beltanima dendagal bandiraɓe no foti htanete musidɓe yeɓiyankoɓe a yawo Gounass TV min garde mon ha ɗo tabarakallahu ko ɗum wonno ko min keɓno ƴettande mon ɗo e dawol guesa ceerno meɗen khalifa o ceerno Alhaji Ahmadou Tidiane Ba radiyallahu taala anhu e oɗo samedi woni asetne hawre nogas e joyi lewru juillet hitande ujunaji ɗi e nogas e jeegom machallah mboɗo jorti on dañi hen weltare on dañi hen kumpital labtugal tuggude tan guilay fuɗɗi dawol ngol ha waɗete saaha siftinde mon ko dawe tati woni to banggue guerte ɗe koye sifaji ɗiɗi dawra woni awtade awre nde ganduɗa e fuɗano ɗum gartama refti kadi awtama hayso tawi gasani ma dawgol jokku ha ñaram Allah janggo inchallahu taala refti kadi won guerte puɗɗe
ene potno ewa hustede e remtede ɗum ne kadi waɗama timmi ko heddi ko ko bandiraɓe tawatewe toon e makkari ndi machallah ɓenne kadi gaari dawi e makkari ndi ewa ndemi hen no jiruɗen ni fa tabarakallah ko oɗo sifa e ndiɗo mbaadi e ɗiɗo pecce tati woni ko dawol ngol ko dawi e oɗo ñalawma hannde inchallah mi sikki bandiraɓe dañi hen weltare dañi hen faamu no foti nete ɗum noon ko heddi amin daari e humpidde moon amin daari e weltinde moon amin daari e addude kala ko ganduɗa ene fota ɓurde wawde naftude dental ngal kono pulaar ane wi ko juuɗe ɗiɗi coɗodi tan e laabi amin cohli juuɗe moon onon bandiraɓe tawatiɓe Médina Gounass e commune o e leydi ndi e leyɗele taariɗe ɗe e aduna o foof dendagal jiɗɗo ceerno ɗo wawi tawede numéro aji weefɗi nanɗon donc jiɗɗo wadde hen junngo mum foof amin paddi ɗum minen amin daari ga e tampande moon e tampude e yamirore ceerno en foti nete nde tawno kuɓural amin woni hen min paadani hen hay goto kono pulaar kadi ane wiya ko sakkude ñaklata defo so tawi on gaddi ɗum kadi ma ɓuur wallidde min saabu tawno ko essence jomumen mbaɗata so ene gaara en même temps aussi kadi so tawi gaari kadi ko connexion woni ko liggorto so en kuhti kadi ko connexion woni liggorto e ko nandi hen amin cohli juuɗe moon ko suuɗi e ko feeñi bandiraɓe kala jiɗɗo ceerno jiɗɗo dental ngal dariɗo ene ɓamtiri ewa golle ceerno ko nandi hen amin cohli junngo ma ko suuɗi e ko feeñi Tidiane Baba Khalidou Diallo wonno e yesso image o woni yesso caméra o on jarama to caméra to wonno toon ko monsieur Ousmane Camara PDG Gounass TV musidɓe on jarama e kettugol yafuɗi ɗaɓɓama